Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakirabe on dabe jengol pelaku TV misilina ke domon mi hofni on kana hade don funder dunia ru kin debra on na adam waruna inde mon dorta ke tin baye meden de ko larani application ji sakirabe don giande de wor photo ji on jammi de non warate dum application tebe kadi de photo ji non montage de ko larani photo a hawrani de be don be do wadi ramadan kadi me konandi be man photo ji kalite fere fere photo ji de je mi wadi e stati dan dum be der moron daari don gerwana mi fudo jum en be biya usen mi wadana be hambe mako ko mi holla be dino ka warate e yugo mi wala wakati dara ko mi wi mi holla mi fugal tv mudum ma bo mi wi mi wadana mo fu mi yerbana dum dalina ma dum mi wi hami wada video ma dum saman mi ba cer meden youtube mardo haji fu lara de wada nda foto jum don daari dingi on mi tammi on daari ni mi tammi on daari photo ji ma do don dum banni bon giya sakirabe dum be don ngada banni ma do kawara dum e publier statut mabbe ko publier youtube ko nandi be ma facebook pardon mi di ko instagram on giya de kala fottana on bon gidi on de on ngada dum on anda de no warate dalila ma do kanjum mari ami hollende de application ma do e tindinore no ka warate sakirabe nabe won go wakati to abona ha chaîne jengol blanco tv youtube tay jitu abonu go do active notification tay jitu wad ko like e non video mo fotani ma bo min de mi rai mala les babal commentary on ko lamin de dume fottane e application ma de bo application ji de ko la dum ngi do min gada non de hander wakati ji ko di sakirabe gamay do e dille ndaren geno tindinore man do salon to. Ok sakirabe banta matinen en bi en tammitindingol de lawol ngol tokkata créer photoji banta photoji ɗiɗi gi'ata ɗo donc on mi tammi on daari photoji mai ɗo ɗi mbiɗo on mari haje mi wanna on vidéo tindinore no goɗo waɗirta ɗum mi tammi on daari banta photo on ngol ɗo donc ramadan karim inde am e windi lesson adamu haruna e nda photo am bo ɗo waɗi banta ngol ɗo ma banni mi tammi on laari isim majum marɗon haje mi tindina on deydei no ka warete to mari haje famugo deydei no ka warete arande man ɗo to wari a nasta ha nder play store maɗa heɓa télécharge application ma nda play store mi tammi mo fu andi play store bawo to nasti nder play store au début ɗum waddante deydei banni to ɗum waddanima banni si a wara babal windugo ɗo si a winda ramadan 2021 photo inde man mi windanay on nde sera ɗon on giyan inde windi exactement banni a windata nde ɗo bo inde wangi ɗo ma mi tammi on danari ramadan 2021 photo to a windi banni si a waɗa recherche ɓawa to a waɗi recherche ɗum waddante application ji fere fere ɗi ramadan mai amma nda ɗum application wel ngel hangel on mi tindiniri ngam mai ɗo on dara ngel boɗɗum mi tammi on daari application wel mai ɗo nda logo magel mai si a wara mema dow magel banni bawta memi dow magel banni ɗum waddantama a larto logo mai boɗɗum mi tammi a laari donc c'est a télécharge ngel déjà min mi télécharge application mai ɗo c'est mi maɓɓita ngel banni to mi yiɗi bo mi wurtoto mi yaha mi ɗaɓɓita ngel nder application ji am deydei heɓa mi maɓɓita ngel mi tammi on daariran ngel ɗo mi tammi on daariran ngel ɗo sei mi wara mi mema dow magel banni bawa to mi memi dow magel application mai mari publicité ji kam sei ngam mai ɗo sei en muña en ndena publicité ji mai ɗo ɗi tokkita be hakkilo yawa mi tammi a laari ɗum maɓɓiti banni to ɗum maɓɓitanima banni ɗum waddanima sei a wara mema dow ɗo ni dow ɗo mi tammi a laari ɓawta memi dow majum banni ɗum waddantama to ɗum waddanima banni nda différence kujeji fere fere a sufta je to a yiɗi je qualité to e fottanma nda misalu je ɗo mi tammi a laari no ɗum wayi nda je ɗo mi tammi ayi nda je ɗo a sufta je fottanma nen kam nder ɗiɗo mai ɗo dalila mai ɗo sei mi sufta to yiɗi mi sufta ngolngol dow arandewol donc mi jistake tan mi waɗa mi holla on mi tammi a laari ngolngol dow sei mema dow fotowol mai banni sei mi maɓɓa publicité mai ɗon ɗum publicité ɓe gaddani am mi tammi on daari sei a lara dow ɗo ha ɓe windi deydei inta your name sei a winda inde maɗa donc inde nde a yiɗi wurto ɗon mai ɗo to a yiɗi a winda to a yiɗi to mi yiɗi mi winda adamu haruna ko mi yiɗi fu mi wawan mi winda jotta mi wawan mi winda misalu banni mi winda ben haruna mi tammi on giɓanta mi windi bawo to a windi banni ça dépend no inde maɗa no giɗɗa mo giɗɗa waɗango fu to ɗum goɗɗo giɗɗa waɗango ma winda inde mako si a wara ɗo ha ɓe windi deydei submit name si a mema dow majum bawo to a memi dow majum banni mi tammi on daari bin haruna mai ɗum ɗo ɗum wari ɗum windake les ɗo mi tammi on daari to a yi ɗum mawni ma foti a ɗusta bindi mai a famɗitina ɗe ko nandi be majum ni mi tammi on daari nda ɗum ɗo mi joɗake si a wara deydei babal ɗo nda ɗo ha mi cappanima babal galerie ɗo si a wara mema bawo to a memi dow babal galerie ɗum nastinoyte babal galerie maɗa si a sufta deydei photo wol ngol en giɗɗa hosugo waɗugo exemple man ɗo
min mi wawan mi sufta dede photo ngol ɗo hangol mi yiɗi mi wata sai mi wara mema dow magol banni. ɓawo to mi memi dow magol donc a yi ɓe gaddani am publicité sai mi waɗa retour. ɓawo to mi waɗi retour photo mai ngol joɗake sai a lara photo mai ngol waɗi amma ngol ñukki kel less ɗo sai a heɓa a mema honduma dow kuje ɗo ma turoro dow misal mi waɗa banni mi tan mi dari mi tan mi ngol wangi sai a waɗa wo'inagol dede no ngol joɗorto nden kam mi tan mi dari to mi yiɗi mi ɓedda waɗugo zoom in magol mi tan mi dari ngol joɗake. ɓawo to ngol joɗake banni sai a wara ndara less ɗo ha ɓe holli dede a télécharge ta ɗum ɗo save ha mi cappani on ɗo sai to mi itti kuje ɗo ndaru ɗum boɗɗum ɓe holli save sai a mema dow save man banni. ɓawo to a memi dow save man ɗo ni donc accu giya image mai ɗo ɗum waɗi save donc ɗum enregistrake. to mi wurtoto jotta mi amin loro mi nasti to nder galerie am mi wawan mi yaha dede mi lara mi hefta dede photo ngol mai ɗo ngol mi waɗi ha mi ɗaɓɓita dede galerie téléphone am banni da galerie. to mi dirtotono less mi dirto less mi tan mi dari nangol ɗo mi tan mi gita ngol ɗo mi tan mi dari ngol waɗake donc ɗum banni ɗon dede lawol koyngol ngol tokkata gaɗa ɗum amma ha dede téléphone maɗa ma bo gaɗana himɓe ɓe marra haje waɗugo a yerbanaɓe. ok sakiraɓe mi tan mi on dari lawol koyngol ngol on tokkata on télécharge application may ɗo e lawol ngol on tokkata on ngala montage may onon ma haka fottana dede sakiraɓe ɗuɗɓe a wawan a waɗa je photoji maɗa a wawan a waɗana goɗɗo ferejo bo donc to a waɗi banni man ɗo a waɗi montage je goɗɗo a hermanimo to a hermanimo banni man ɗo ka wawa ka fottanamo to hakkilare o anda dede no ka warirteno yawa donc ɗum tindinore famarde on ɗum wiyatami warani holla en ni tammi ka fottani on to ka fottani on ni gaɗe like e ta gejjide accango min comment moɗon on jarama sakiraɓe ɗum derɗirawo moɗon Adama Haruna. Seɗen potti ha vidéo tammingol warugo yeeso. Wassalamu aleykum.